ɓe radio jowol sare jaam hira mon en garti hannde oɗo ñalawma alhamisa hawri ko 4 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 oɗo saha joni gonɗen ko 21h heure de New York hawri ko 18h30 to Los Angeles, toon to Jérusalem ne wayno woni ko 4h du matin ɓe goni joni, toon to Paris ko 3h, Dakar joni ko 2h du matin. ɗum habruji mon e ɗemgal Pulaar, titre uji men mawɗi guiɗirɗen ko toon to États-Unis. donc tugnade habaruji gomiriɗi toon to CNN ono toon to leydi Iowa en woni ko pellodiral ka waɗi toon ɗum noon ko suko goto kañum en yaras duuɓi sappo e jeeɗiɗi kañum naati toon to école subahlaw felli yimɓe waɗi neɗɗo goto gañi yimɓe hewɓe kano kañum hoore warti men toon to Nevada kadi tugnade kadi ko CNN holli hono juge goto debbo ne wayno ko goto mo ñawanno yiyande makko gañimo toon ɗum noon ɗum ɗo fof waɗi ko taw ko kanko juge o kadi mo saw mo ƴeewa holko fawe on punition hande États-Unis habaruji men États-Unis o kanko Will Smith kadi ko acteur mo ganduɗa neɗɗo célèbre o wawi jokkodirde e neɗɗo goto taw ko pullo gonɗo toon to Égypte weelo muɗum pour yaade janggoyde o wawi rokkude ɗum kadoji. habaruji men international nawaten ko toon to Iran pettoji mbaɗino toon ɗum noon pettoji ɗi mbaɗi yimɓe wari yimɓe hewɓe kano wiye 94 neɗɗo maayi hen waɗi ɗum ko état islamique. habaruji men international ma nawa en toon to Mauritanie onon partiji gonɗi e lunde oɗo sa joni namdima ko seni yo wawi ittede ɗum noon seni ɓe mbiɗum pour mabɓe wawata wadde ligguey mum ha woteji baɗoji ɗi en ha mbawa wonde wooti e rewde lawol. habaruji men international hande subaka ɗum noon kawri ko 1h du matin toon to Dakar hono cour suprême mo Sénégal wawi gonɗinde ñawore nde cour d'appel wanno kanko Ousmane Sonko pour wiide wonde ko e nder ñawore wannode nder mois de mai le 8 mai 2023 woni kanko Ousmane Sonko ene wayno ko ñawore fawno e makko pour lebbi jeegom ɗum noon ko prison avec sursis. ɗum noon ndeɗon ñawore sibabu no woni wayno ittimo kanko Ousmane Sonko e wonde éligible pour candidat. habaruji meɗen international hande cakkitorɗen ko toon to habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Palestine haare wonnode toon wonde toon hakkude Israël e Palestine naɓe holko nandira oɗo saha joni surtout en so tawi Israël naɓe mbawi yaltude Gaza hol jogol ɓe lomtata toon. ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni siftindon tan hannde ko alhamisa hawri ko 4 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 ma en gartu detuji muɗum joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira mon mbiɗen ni hannde ko alhamisa hawri ko 4 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 habaruji mon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis d' abord ko guiɗen ko ha famnude wonde ko oɗo saha joni ɗo gonɗen hono kamɓe CNN eɓe no organise ko mbiyata town hall ɗum noon ko hakkude kamɓe ɗiɗo candidat ji ɗiɗi hono Ron DeSantis e mo gouverneur mo Florida e kanko Nikki Haley kadi mennoɗo wonde gouverneur mo Caroline du Sud. ɗum noon town hall o firti ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo candidat ji eɓe gara noon yimɓe civil en taw ko yimɓe kadi ɓe gona journaliste uji ene namdoɓe question ngaji ɗin mbawi wonde question ngaji directement gon joomum huccita e mabɓe namdoɓe walla ne wawi wonde kadi question ngaji bindaɗi ko fama tan kanko DeSantis kanko yiɗi arde en wayno ko won haalluji kewɗi ɗi o haali oɗo sahaji ko ɓuuri teskitede hen o wi wonde ko so tawi o heeɓi ardade leydi ndi maw itti ko impôt ji ɗi ganduɗa goomu laamu biyeteɗo internal revenue service waɗata ɗi pour wiide wonde oɗon compagnie ne wayno iwat ɗum ha laaɓa ɗum noon ko waɗata o yo waɗata ko kala ko fati impôt ji taw ko yimɓe fof poti ko joɓata impôt ji ɗum noon kadi ƴeew yañade hen e habaruji meɗen janggo hande toon to États-Unis ene wayno ko toon to leydi wiyetede Iowa pellodiral waɗino toon école goto biyeteɗo Perry High School ɗum noon waɗi koye subaka ɗum noon ko subaka law wayno ko suka goto jaarowo duuɓi sappo e jeeɗiɗi naati toon to école to en wayno ko jogui perlaji ha heewi wawi fellude suka goto waɗi ɗum awa kadi gañi yimɓe joyo sukaɓe joyo taw ko étudiant ji goɗɗi wonnoɓe toon. ɗum noon ko ne police noddade ene wayno ko ɗon e 7 minutes taw déjà kanko suka o wawi fellude hoore makko waɗi hoore makko enquête noon en continue oɗo saha joni kanko suka pelluɗo o noon o yarano ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi e kadi ene wayno ko kanko hoore makko ko oɗon école o jangganno tawama noon wonde ko nde haade mabɓe yettade taw déjà kanko wari hoore makko o wiyete noon ko kanko Dylan Butler no mbirni kadi ko école oɗon jangganno.
hande habruji men toon to États-Unis hono juge goto biyeteɗo Mary Kay Holtes wonno kon to suudu makko ñawore wonde toon to Las Vegas ɗum noon wonno ko ñaweteɗo biyeteɗo ko Deobra reden ko suko gorgo goto jaaroɗo duuɓi capantati kono e nder ñaworde ene wayno ko kanko oɗo suko ñaweteɗo avocat ji makko kaalini gueɗe kewɗe wiide wonde ko wonko waɗi won caɗele kewɗe ɗe o dañi cukako makko ɗum noon e wayno ko o yiɗi ko rokkede chance o rentini han kadi koye dummuno mo ganduɗa en oɗon dummuno so ɓenni so waɗani ko bonni ene wayno ko kala ko wanno yaafe kono e caggal muɗum ono kanko juge o nde arti nde o wi o haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko oɗon suka waɗi bonnandeji kewɗi bonnandeji ne jeeya hen gueɗe ko mbiyata feloni ɗum ko alay saago ma jomum seke en waɗi ko wiyete mismineur ɗum ɗo kadi ko gueɗe ko crime aji to ko si seeɗa kadi gueɗe ɗe ganduɗa taw ko haɓede hakkude muɗum e jinnaɗe ɗum hakkude ɓe wondi kadi en waɗi kanko hoore makko mo takka hen kadi o waɗi omo Janvier banque ji woni rabori ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kanko juge o wi caggal mum sibama ɗum ɗo fof hewde ɗiɗo crime aji hewde hono kanko juge o wawa rokkude oɗo suka ko wiyete chance wawde ɗum ko ɗum waɗi caggal mum hono kanko ñaweteɗo o diwi o yeehi to juge woni to ɗum o jiimi e muɗum o fiya ka hawre kadi policier ji shérif en gari kadi janti hen nde o fiyata ɗum nden haadema ko yaade ko ƴettoje d' abord o huccine juge o caggal mum o diwi o faati o yeehi to juge woni to o nangi ɗum o liɓi ɗum e leydi juge o noon ko debbo siftinɗon kanko ko gorko ene wayno caggal muɗum hono ene wayno ko haade makko yettade to juge o kanko oɗo suka gorko ene wayno o fuccini d' abord juge o ko ƴettoje ala ko haalani finalement noon o nangi juge o fii ɗum o liɓi ɗum e leydi shérif kadi wonnoɓe ɗon yimɓe rennoɗo ene wayno kadi ko gendarmerie ji gonnoɗi ɗon kadi won hen gendarme goto ko gañi ɗum sibabunde ene wayno ko juge o e kanko gendarme o foof ene wayno ko tumnade kadi haɓrude gomiɗon hono kanko juge o e kanko e gendarmerie ji kadi gonnoɗo ɗon rennoɗoɓe juge kamɓe fof ɓe gañima e oɗo attaque joni noon kanko oɗo suka biyeteɗo reden o mona nangga ɗum noon e wayno kala ko wawno takkede ne wayno oɗo sa joni ko jogorde takkede ko sibabunde oɗo attaque jogori ko ɓurde bonde hande habaruji meɗen toon to États-Unis hono kanko Will Smith noon ko acteur ɓalejo gandaɗo ɗo États-Unis ene wayno o wawino hande jokkodirde suka goto Guinéen jaarowo duuɓi 25 biyeteɗo Mamadou Safayou Bari ene wayno Mamadou Safayou Bari histoire makko yaltino ceeɗu ɓennugo ɗum noon ko taw kanko hoore makko mo sibabunde yidde mo janggoyde toon to Égypte no ko yidde janggoyde ko mbiyete hen jangde islamique toon to université gonɗo to Al Azhar toon to Caire kanko hoore makko e ronkudemo kadi dañde billet o felliti ƴeftude weelo makko dogde ken wona dognude weelo makko ken wona ujunaji 4 kilométre ɗum noon ko dugui tan Guinée Conakry ha yettinma Égypte ko ɗum waɗi noon kanko oɗo suka caggal nde o dogui o yeehi ha o yetti nokku goto haysino nanggama laabi kewɗi lawol o wawino kam fottude ɗum e journaliste goto toon to Togo o wawino fottude journaliste goto toon to Tchad journaliste o en wayno ko kañum waɗi posti histoire makko e médias sociaux ji ɗum noon wayno ko caggal muɗum ɗon o dañana à partir de Tchad o dañana billet pour yade toon to Égypte kono noon caggal mum wayno ko kanko Will Smith o janggi histoire o ene wayno ko noddi suka o hande toon to Égypte o wi ɗumen o sibabunde pellital muɗum kañum hoore mo o neldi ɗum kado weelo ene wonde kadi ordinateur portable ɗum noon kadi o wi caggal muɗum o rokki ɗum kadi gueɗe kewɗe kaduji goɗɗi ene wayno hon kadi ko hedde gurdam mum ko woni Égypte ko en kala nde yiiɗi dañde billet avion ma dañ billet ɗum noon ko oɗon suka hollama kadi pellital mongal jogui kadi hadde mum ummade toon to Conakry ko neɗɗo desnoɗo ene jogui ɓinguel gotel kono noon felliti janggoyde ya haysinde ko weelo ngo joguinogo nawata ɗum ene wawi haysinde ko weelo jogui ken haysinde kadi ene dogna weelo ken noon ujunaji 4 kilométre ha yetto Égypte ma yaato Égypte ha janggoya kanko noon suka o mon toon to Égypte toon to université biyeteɗo Al Azhar omo jangga d' abord ko fate en gueɗe islamique caggal mum waɗa ko fate en ko mbiyete ingénieur wontude ingénieur suka o noon e mbi e lawol makko tugui tan Guinée ha yettanma toon to Tchad o dañi caɗele kewɗe nanggama laabi kewɗi e lawol ɗe surtout eno nanggama toon to guure taw ko gonɗe o nanggama laabi kewɗi toon
en wayno kanko suko o nangama en wayno kanko suko lawol makko tuggi tan Guinée ha yetten ma Mali Burkina Faso Togo e Benin e Niger had makko yetta Tchad o nangama laabi kewɗi en wayno ko o takkete ko gueɗe ɗi ganduɗa ɗe waɗani kono ene way ko no wanno fof kam au moins ɓenni ɗeɗon guure haw yetti toon to Tchad kadi ene wayni ko oɗo saha joni ene wayno sibabude welsipisino danggo muɗum faade makko ngo ɓeydi kadi rokkudemo kanko hoore makko chance hawnaki mawo dañ balle goɗɗe ko fate walludemo continue jangde makko toon to Égypte. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Iran e tugnadi kadi e ko galle jani en ko biyeteɗe Express Hebdo koɓe kaali ɓe mbi wonde ko pettoji bannoɗe toon toon to wuro wiyetengo Kerman ɗum noon ko banggue worgo Iran ene wayno ko oɗo saha joni ko contete hen wara ko capanɗe jeetati nayyi neɗɗo maayi hen ɗum noon ko sibabude pettoje baɗaɗe ɗe pettoje ɗe noon ne mbaɗi nde ɗum so jiiɗi bombe ene wayno ko takkano d'abord ko États-Unis walla Israël kono ene wayno ko ñalawma he hono état islamique kañum hoore mum wawi wiide ko kañum woni responsable ɗeɗon pettoje e ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe cifima ɗum kadi ɓe mbi ko wonde ko yimɓe mabɓe ɗiɗi gonno e oɗon groupe gonnoɗo toon taw ko oɗon groupe kadi ko wuuro ɗo ganduɗa nokku ɗon ɗo juma ɗum mbiyete hono biyeteɗo général Kasim Souleymani e duuɓi ɓe nudɗi henna saabu ene wayno ɓe mbi ko pettoje ɗe henna ko kamɓe état islamique ko kamɓe goni responsable ɗum noon ko yimɓe mabɓe ɗiɗo ene jeeyano e yimɓe wonnoɓe toon yimɓe hewɓe wonnoɓe toon arɓe juurade hono yanade makko kanko général Kasim Souleymani eɗen ko kañum hoore mum gonɗo mawɗo opération ngaji Iran naɓe wonnoɓe toon to Moyen-Orient ene wayno ko toon kamɓe ɓeɗo ɗiɗo noon ɓe jogino paftin gone e mabɓe pafti ɗi ko bomboji goni hen ɓe mbawi fottude pafti ɗi beelan pet ko ɗum waɗi donc en hiisa oɗo saha joni ken wona 94 ujunere 94 neɗɗo maayi e ɗiɗon bomboji ɗum noon ko bomboji no mbiruni takkano ɗum ko États-Unis walla takkano ɗum ko Israël kono noon ene wayno ko ndeka ko état islamique waɗi ɗum en wiya noon ken wona 194 neɗɗo ko gañiɓe hen ɗum noon si no ɓe mbiruni kadi ɗum noon ko jama goto gonnoɗo toon jama biyeteɗo sahib al zaman ene wayno ko oɗon juma kadi ko hen général Souleymane ko toon Uba o général Souleymane noon ko baranoɗo e hitande ujunaji ɗiɗi nogas taw koye gouvernement ko Donald Trump warno ɗum toon to Irak sibabude kañum hoore mum wonde toɓɓede sibabude ko gardinoɗo kala ko fate ɗum ɗo jigui haareji nucléaire gonɗe toon to Iran. Habaruji men international hande toon to Sénégal eko yalti joni e jamme ɗum noon ko hedde 1h du matin toon to Sénégal hawri ko ñande joyyi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi hono kamɓe cour suprême o Sénégal ene wayno ko e nder décision moɓe ƴefti ɗum noon ko ñande joyyi janvier subaka joyyi janvier 1h du matin ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe mbawi gonɗinde cour d' appel mo wonno hen ñande ñawore muɗum ñande jeetati mois de mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati e ndeɗon ñawore ene wayno ko Ousmane Sonko kañum hoore mum koko takkano hen walla koko ñawno wiya wonde ken soke lebbi jeegom taw ko lebbi ɗi ko avec sursis pour ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa o haalino taw ko gueɗe ɗe gona gonga o haali ɗum e neɗɗo goto biyeteɗo Mame Mbaye Niang oɗon Mame Mbaye Niang noon ko kañum wonno oɗon saha ministre du tourisme ɗum ɗon noon sibabude oɗon décision sibabude kamɓe cour suprême e ruttitade oɗon décision ene wayno ɗum ɗon nde waɗi nde hono kanko Ousmane Sonko ene wayno ɗum ittimo e wonde candidat itti droit ji makko foof e wonde candidat présidentiel donc ɗum woni ko haalte on kono kanko leader noon Pastef walla parti gonnoɗo biyeteɗo Pastef ene wayno kanko hoore makko meeɗi tawede woteji hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko kanko wonno 3e présidentiel ene wayno kadi ko condamnaɗo e nder mois de mars 2023 pour wonde ko o wawi murtinde sukaɓe ɓe sibabude manifestation ngaji bannoɗi toon e kadi oɗo saha joni omon nangga omo fawa kene won 200 millions francs CFA ɗum noon ko pour gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe bonnaɗe toon e ɗiɗon seppoji baɗɗi taw ko kanko waɗi ɗum kanko Ousmane Sonko takka. Habaruji men international toon to Mauritanie tugnadi kadi ko winda hono Sénégal on hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe partiji lundiɓe laamu ɓe ndendino oɗo sahaji ɓe bindi lettere ɓe walla e nder ɓe mbaɗi koɓe ɗaɓɓi e mbi ko gouvernement mo Mauritanie ene foti samminde hono
ko mbiyata seni noon ko commission électoral national indépendante gonɗo toon e miijo maɓɓe noon no ɓe mbirni mbi ko oɗo commission o wawa rende woteji ha woteji ɗi jaara yeeso ɗum yeruji ɓe dokki mbi ko wonde ko woteji ɓen ɗi ɓenduɗo ɗi hono non seulement yimɓe jeeyaɓe lunde mbawi wullitade kono noon hay yimɓe jeeyaɓe kadi e parti laamiɗo mbawi wullitade wonde woteji ɗi ndewani lawol sibabude ɗum ɗon oɗon seni o wawa kontinde wadde e mbino e miijo mabɓe noon mbi wonde ko wawata wallude woteji Mauritanie rewde lawol ko kaldigal waɗe wene kamɓe ɓe jeeyaɓe e lunde koɓe kaali mbi wonde ko oɗo saa joni ene wayno ko kulol no woodi ko fate no oɗo seni kontinde mum wadde e mbi ɗum noon so tawi Mauritanie walla gouvernement woni yiiɗi ko fate woteji ɗi jaara yeeso ene foti ƴewde hol peeje bawde waɗede taw peeje ɗe enne ko peeje kadi kamɓe fof ɓe dendata ɓe jiilo ɗum ɗon taw kadi halfitte ɗum ko comité walla goomu mo ganduɗa ne wawi ƴewde hol peeje bawɗe wallude taw ko nanodiral ko fate politique ko wawi wonde fof ene woni koɓe puɗɗi jiiɗi ɗaɓɓude kam d' abord ko seni o yo itte ha laaɓa e kadi ɗum comité o ƴeewa hol peeje goɗɗe bawɗe waɗede pour woteji garoji ɗi beele ne mbawa yarude yeeso siftinde tan ko woteji Mauritanie ene wayno jamira ko yombat koye dans le mois de juin e nder mois de juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel ko ɗi habaruji min jogonnoon hannde oɗo ñalawma alhamisa nawi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi en mballe jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jaaɓi